Maa jonnuɗo tummbere muuɗum ka plaque wal beere waɗee, ka panneau wal beere waɗee, jonnuɗo leydi mum ɗum waɗaa, habbi kaalisi, ko oo ɗoo woni wal mahmulata ilayhi, rondaaɗo beere naɓa ka mum on. Oo ɗoo naati e nder kuddi ndin. Hannde ko jelo e meɗen magasinji mum wona yeereede beere. Qiyaas mo mi wi'i on mi waɗay on, ɓaawo piiji ndanno jokkondiri, beere e jinaa, ɗin ko neene gooto. Siwtaare. Faami? Ɗii no jokkondiri. Concoy no ɗoo nodday ko e jinaa, body e sexy. Ɗum ɗon metti wowlugol ɗon hakkunde sukaaɓe men ɓe, ɓay buy e mum ko ɗum woni yeeyde Madina. Buy e mooɗon. O wi'i ɗon faala yalla change an on, on change ari yeeygol ko harmi. Ko on Alla changirta? Body e sexy, koy dolo koy no harmi wattagol. A wowlay ɗum ena, e ko jeeyi won koy wattaade o body e sexy. Moodi ɗum, moodi. Annda hay yeeyi ɗon hina boni ɓuri kum, parce que sa rondeyaaki continuer ɗum adduɗa e gooto maɓɓe wattataako. Accee onon julaaɓe yeeyooɓe conci ɓen on fow yahon soodon jilbaabuji addon. Haray gooto jippinaaɗo ɗo body um, ndaaron bimbi nden ñande si Lagine fow wonaa jilbaabu wattoto. He, c'est un pays aveugle, Lagine. Kala ko leydi ndi ko ɗum ndi jokkata. Est-ce que on taskaaki ɗum Lagine? Yondo arno ɗo en 1988, Yondo. O ani Kama en ɗo, anndi kanko udditi ndun suudu ɗon, anndi piiji nanduɗi fof yaaday. Wo Kama en, hôtel Kama en udditede ko Yondo udditata. Yondo sista. O ari ɗo ami ɗo, o tufi pantalon on ɗo ka boɓi ɗo, wuddere ɗo, wuddere ɗo, bimbi nden ñande juuɓe fof tufi Lagine. Akon, o Américain jo sakkitiiɗo arde ɗo udditugol Celcom ɗo. Ɓay o ari ɗo, ami ɗi débardeur ɗum blanc, o yaadi yo sukaaɓe mo yiɗa hokkare fof ko débardeur blanc. He, sa waɗi ɗo jooni kaftaane, a barayike kaftaane ɗo, aɗa kaftaane barayiɗa ɗo e pantalon jean. A faami? Ƴettuɗa puutooru ɗo hippiɗa. Ƴettuɗa kaamiruure jogiɗa ɗo, yaltuɗa ɗo, yawɗa ɗo haa Madina, seppuɗa, artuɗa, janngo sukaaɓe waɗay ɗum. Le pays aveugle. Ko iɓe yiwo ko ɗum. Donc, julaaɓe wonɓe addude body e sexy ɓe Lagine ɗo, terte jiwoy koy, ko ɓe julaaɓe tigi rondi problème o, ɓe adduɓe ɗum ɗo. Parce que si ɓe addaari, si ɓe fof addi jilbaabu yeeyi, juuɓe Lagine ɓe fof wattoto jilbaabu. Min mi accen sifa noon ɗo ko hawni ɗan. An ko sen ɗon ɗo takkaade e usine on ɗon ɗo yaade Peera, mi fotti e Lega Ba. Oya chanteur jo debbo, imo watti jilbaabu. Lega Ba, jilbaabu. Ɓay ɓe ni ko Lega Ba ni, min oɗo no ani min kay mo haala. Ɓe ini hayra ɗum yaala, min oɗo ɓe yotaade. Min ko no inete e jaaje galle, wo Lega. Min ya, min yata, min ko Bayana on ɗo yaade. Wo a, wo na Bayana de. Min on to ɗo yaade, wo ko goreeji an, ko minen heɓiɗa nokku ngotu wontinan ɗo della bo, kono ko wahabiyaajo. Ɓay non ko ɗum ɗo ɓe yiɗi, mi tawi mo wattu ɗum ɗo. Miɗo yaade toon. Min ene ɗo yaha Bayana, wo a ɗo miɗo anndi ɗo, min mi nani ɗo kasetu nde ñande taxi, mi tori chauffeur jom. Miɗo anndi kadi ustaas ɗum ɗo mi anndi ɗo tato. Ɓen ɗon kon ɓe yaajoto kon ɓay ɓe wolay direct. Ɓen no welana. Min e ombo ombo. Wo miɗo heɗi ɗo kasetu. Ɓe ni lawogoy ko mawɓe woɗirɓe kobaya. O woli innde maɓɓe. O nganndi mawɓe ka. Wo e goɗɗo ko ɓen ɗo miiɓe ka télévision ko janɗuɓe ɓe jooɗike ɗin fayda haray horde no ka plafond. Wo e goɗɗo ko kadi yurɗo sarlo ɗo. Ɓe tato ɓe jogii kasetiji maɓɓe. Kamɓe ko direct, sa feewa e feewa, sa feewata nana ko welata Allah. Ɓe yo ɗon ha, min yata si mi hokkima ɗo 5000 ko ɗum wattali. Wo miɗo mari ni hotugol ni mi ala passe ko si mi yeggade makko gore janngo mi heɓa ɗo gudda. Ari noon mo yiyatinoɗo kaset heɓi ko heɓi ko ndayne ñande ala passe. Mi hokki mo 5000 min haaldi ko yo waddi passe e jokkere jeetati o yata ɗum. Miɗo jogii ɗo numéro téléphone makko. Mi noddi mo ka téléphone min mi jeejirima sabu Allah o ka wowlu ko jiiɓi. Ñande ko a nawyay tawa yiɗa nanugol ni konngol ɗon. Ɓe anndi bani Adama ko ko anndi wo ko ɗum wolta. Ko gonga mara? He, en waɗa yimɓe ɓen contact. Yewte yimɓe ɓen l'islam, wota en jaɓu wonde ko ɓe ñidduɓe ɓay en lumboyaari taw. Yottine l'islam on e yimɓe ɓen. Si ɓe jaɓi, fa lillahi alhamd, si ɓe jaɓaari kadi hujja on o timmi. Donc, beere nden, ko ɗin Nelaaɗo cukkorno sahaaba ɓen, toujours ɓe adda waajuuji fii mum. Haan hadis goo mo Imaamu Nasaa'i filli fii bone beere, hadis wonɗo Ceerno Jogo no addi, no windi deftere Muhammadul Amin Singiti mo ini nde Alhamru wa Adraruha. O yewti fii beere nden moƴƴa, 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 moƴƴa e nder o kase, e nder deftere. O addi hadis Imaamu Tirmisi, firtuɗo maaku Nelaaɗo on wonde beere nden alhamru wasilatun ila kulli sharrin. Beere nden ko nde laawol naɓayngol e kala bone. O jonni misal ngal, hadis mo Imaamu Tirmisi filli, wo ganndo moolanaaɗo no wuuruno e leydi, ganndo ruuɗiiɗo e aduna, yiɗuɗo Allah, yiɗi Nelaaɗo, yiɗi dewal. O naati e nder suudu, o ufini e dewal. Mu'takifan alal ibada. O ufinoyi e dewal. Debbo no ka saare ɗon, imra'atun fajiratun, ko ni ɓe inni mo, jabbara fajira, e nder hadis on. Debbo jiiɓiiɗo bandiijo no e nder nden saare. Debbo nani fii ceerno on no yewte. Debbo on inni hara mi hettondira e o ceernoojo, mi fawa mo albala o jiiɗira. O faami? Allahu akbar. Buy janngi suratu Yusuf, kono faamaali ɗon aaya goo. Hayta laka. Wuri ka Warshi, min on aaya ka Warshi mi ɓuri mo yiɗde. Anndi ɗon ko hiita laka. Ka Warshi. Ka yo hunjiiɓe. Hiita laka. Hayta laka, tahayyatu laka. Hiita laka, e hino ɗo no weeɓitani ma. Moƴƴinaama, anndi ko majhul won ɗon, hiita laka. Bon, oɗo debbo moƴƴintini haa moƴƴi, o noddi jiwum makko goo, inni yaadin ɗa karamokoojo goo ɗo ɗa o lumbi siraate. Mi ara mi jiiɓa mo. Annda sifa ɗum si a noddaama o tawi o hay si ko sadaka. Ɓay ko koy sadaka o yonata ɓurɓe ɓen e karamokooɓe ɓen sadaka o koy. Seeɗa ɗo ara meɗen anni ɗo barke na fakka. Anndi. Barke na fakka. Ceerno. Goɗɗum e ɗum sa nafiki ara yeyi. Ko ɗum goɗɗo ko wilanɗo o meɗen mari bayana meɗen yiɗi on taw e ustaas ara o waɗay ɗo paasi. Min ni limu ko jonɗa lan kon taw tawi ko 100 000. Paasi noon hakkunde Kuusa ɗo e Pèlerin cimenterie ɗo. O meɗen mar ɗon bayana mawdu on ko yewtugol fii mu'jizaaji Qur'aana on waɗay paasi. Min ni ko mbo jonnuma ɗi o ko Cheikh Kaari e Cheikh Kaari en. Tawi ko penaane kanko tigi jonnanni. Min haa bon min mi ƴawata e taxi, mi ƴawata e mabbanam, mi ƴawata e personnel. Hani min kadi mi ngaɗirani mo. Jooni ko noon mi yarata. Wo mi addana on ɗo to alluma Cheikh Kaari ɓe jonna oto mum. On faami ɗum en yiide ɓe ka. Ko ɗin si a maɓɓike ɗi ngara e kaw. Ɗin mi ngaari ɗi nde ñande mi alaa ɓe paasi si wonaa 7000. Kono mi annditi o aqida wiyeteeɗo sunna. Si o yehi yara yaade yehi. Mini bon ko watta. Abola no mi addana 1 million ɗum no mi alaa pipirugoy. Mini abo no mi adda 1 million ɓe itta ɗo jonni a karama ko ɓe jonnuɓe waɗi ɓen. Yaltugol am taari mo ɗum. Tawi kono lewo aki si goɗɗo julɗo ari teni julɓe ɓen no haani tummondirde mo be yewta nane ko tan konnanu goɗɗo on heɗaaki mo. Faami yewtere ni ko ɗum sadaka oy ko mo reenaaki e koyi e ɗi kaaki wiyeteeɗi faran. Ko Ayyubu Sakhtiyani maaji kon o wi mi ñaamanta hay gooto si wonaa mo mi kafidi aqida. Sako wiya yo mi wattitu ko mi ñaami kon e finde am nden. Ha? Mi ñaamanta hay gooto si wonaa mo mi kafi aqida. Fii wota o wattitoy ko mi ñaami kon e aqida am. O wiya joddini ko ya wawno mi wayno. Ayyubu Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala. Donc ko ɗaɓɓiri kon oɗo ceernoojo o ari kanko e jiwun kun. O wi nene kaari no nodda on ɗawi ɓe faala feewude, ɓe faala tuubude, ɓe anndaa no ɓe feewira. Oya kadi no faala ka waajo. O jokki jiwun kun hiɓe ari. Baafal ko ɓe feƴƴi wo kam ɓe ƴawi koore daal goo. Jiwun kun wurtira ɓaawo soka baafal ngal hay ka saafi on. Ko ɗon patron makko yamiri mo. Ɓe ari ɓe yaltiti e salon, hadis on ko Imam Tirmidhi filli mo. Ɓe yaltiti heno debbo ɓooriiɗo. Ceerno wi o yeƴƴito doga tun. Jiwun kun falliri baafal ngal wontiri sera tun. Debbo on ari dari takko makko no ɓoori hiita laka on. Hayta laka. Tahayyatu laka. Juste pour toi, quand tu veux, comme tu veux. Hokko ange. Ceerno yeni haram. Zina haram. O yeni mi sendete hande haram. Haram. Mi sendete ɗum. Ɗo ka wonɗa ɗo. Boneeji tati no ɗo. A suɓoto gootel e majji. Mi accite yaasi. Na ɗum ɗo. La ukhalli sabilaka. Mi wutta faaɓe kadi mi wirte. Mi fawe nambara. Ko menen wiyetee jiidira. O anndi sonna no woodi, suddiiɓe no woodi, jiidira no woodi. Ɓural pular no ɓenndi ceerno. Sonnaaɓe ɓen no toon, ko ɗoftiiɓe anndaa diina ɓen. A yi'ay ɗo sonnaajo ɗaatuɗo ɗoftiiɗo moodi mum, kono wattataako jilbaab, tiggotaako. Ko ɓe wiyetee sonnaaɓe ɓen. Ko ɓe si musidal ngal tummbondiri ɗo, kanko tun o halfinte wureere riijira, ɗeɗe koyɗe. Ko saha ɗum tinna o jippina, ko ɓen nanta, a wi'ay tun hiɗa accude bolonda on fof mooɓo, meɗen accitata sonnaajo wa o, nafuɗo bolonda. Kanko tun so wennodiri e wureere, yeru yiƴa ma yara nde jippite. Ka nden abbo moodi kaari, kanko duufanoo men ɗon ɗappa on. Ko ɓe wiyetee sonnaaɓe ɓen. Suddiiɓe ɓen, ko hay si waawataa defude, kono no ƴettiɗi Allah wiya ƴettu ɗin. O suddike mo ɗon, hay si finaa, hay si labaaka. Ko ɓen fottoyɗen ka aljanna, si en naatoyi. Donc, yalla naadoye. Jiidira on kan, ɗum ɗon no firi hoore mum. A yarata ma fotta e maɓɓe. Ɓen ɗon menen sere amen on mo mbaɓɓi wara o nangama. Menen ɓe ukkodiri e goɗɗo. Aray, ko sifa ɓe non nulani on ceerno ɗum, ceerno ngari naati jooɗi. Debbo on inni a suɓay, jiɗirawo wi'a ƴetta e ɗo gotel e ɗi boneji ɗo. E ɗiɗo ɗo litir beere. Yara beere nden mi accite yaha. Debbo no jiɗirawo no haɓɓi ɗon paykun. Wallini kaafa takko makko. Ma ƴetta ka kaafa ɗo hirsa kun paykun ɗo mi accite yaha. Debbo no ɓoori, o inni ma yana e an ɗo jiiɓalan, waɗen jina, si mi woni satisfaire haaju an on lanni e ma mi accite yaha. Nelaaɗo maaki ɗon, ndaare ko o heɓi. O ndaari ɗa, o ndaari ɗa, o ndaari ɗa. O ñaawani hoore makko, o ñaawiraari ganndal. Fii ko ganndo. O anndi, bani Adama si maɓɓike, o yiltitaaki ka binndi, o nanngoto. Ko o janngi wo, ko o janngi. O wi'i, si mi waɗi hoore ɗo jooni, ɓay tun ko min tun e oo ɗo, mi tewaaki. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Mi tewaaki. Ɗum ɗo no hawri. O inni wo kono kam yi'i boobo no fija wo, mi annditay ko ɓikkun o mo mi wari. Ko bakkaatu mo yaawata iwde e wonki waru hoore. Chaque fois joom mum annditay. O inni ɗo no hulɓini. O wi'i o jina, si mi waɗi o jina jooni, mi waynondiri ɗo haray lanni, mi tuubay ɓay mi forsa. Kono non, si mi yoɓini o jooni ɗo boobo, kam yi'i on fattujo o ɓernde nden jiiɓoto. Ko ɗum wiyata mo ko baaɓe goo arani jooɗi ka alluuje telere ka ɓen turu, hara no waajeede paykun ngore oɗon tun ɓena hey pottoɗo paykun. Ɓe nena no te, te, te. Yo ɗeru ɗo, yo ɗeru ɗo. Kun ko heɓirano kun non ko kamɓe mowlino ɗon han ɗum anni. Ɓe yo diru ɗo, anndi yo diru ɗo, kono arino aduna o wata dirude hannde kadi. So fotti e makkun ka bolun wena kun paykun no mettalan kun wonde sonko. Na ɗum o annditi ko feƴƴuno fewndo aduna jiwɗi. A 1900 hoy hay. O anndi on tuma ngo fottuno e junku nda, ɓe inni koye sukaaɓe, ɓe kurkuruni ɗon tun ɓe waɗi pak, ɓe inni reedu. Ɓe haldi o ka ɓe wirtindiri. Woni non haa on suka waɗnooɗo ɗum fewndo woni suka woni imaamu ka misiide non jooni. On yummiraawo waɗanooɗo ɗum fewndo hecciɗi woni yummiraawo fittoowo on ka juulirde. Imaamu o wi'ay tun, "Tette jeeno." O hayno yummiraawo on tun o inna Allah non no yaafo junuubu. Allah yaafoto. Ani ko ɗum ay no anndi. Feƴƴiino kono no jokki. A faami? Bonki mo ƴaagoy. Bonki jokkay joomum. O anndi jina no hulɓini. Ceerno ñaawiri non, si mi heɓini oɗo jooni kam, mi yiɗi kunku wo ɓernde an nden bonay. Kono nde beere si mi yari, mi waalto ɗo jooni, si mi suli, mi waalo ɗo, si beere nden acciti lan mi yaha. Mi hoota. O wi'i mi préféri beere nden. O wi'i o jina, si mi waɗi o jina jooni, mi waynondiri ɗo haray lanni, mi tuubay ɓay mi forsa. Kono non, si mi heɓini o jooni ɗo boobo, kam yi'i on fattujo o ɓernde an nden jiiɓoto. Ko ɗum wiyata mo ko baaɓe goo arani jooɗi ka alluuje telere ka ɓen turu, hara no waajeede paykun ngore oɗon tun ɓena hey pottoɗo paykun. Ɓe nena no te, te, te. Yo ɗeru ɗo, yo ɗeru ɗo. Kun ko heɓirano kun non ko kamɓe mowlino ɗon han ɗum anni. Ɓe yo diru ɗo, anndi yo diru ɗo, kono arino aduna o wata dirnude hannde kadi. So fotti e makkun ka bolun wena kun paykun no mettalan kun wonde sonko. Na ɗum o annditi ko feƴƴuno fewndo aduna jiwɗi. A 1900 hoy hay. O anndi on tuma ngo fottuno e junku nda, ɓe inni koye sukaaɓe, ɓe kurkuruni ɗon tun ɓe waɗi pak, ɓe inni reedu. Ɓe haldi o ta ɓe wirtindiri. Woni non haa on suka waɗnooɗo ɗum fewndo woni suka woni imaamu ka misiide non jooni. On yummiraawo waɗanooɗo ɗum fewndo hecciɗi woni yummiraawo fittoowo on ka juulirde. Imaamu wi'ay tun, "Tette jeeno." O hayno yummiraawo on tun o inna Allah non no yaafo junuubu. Allah yaafoto. Anndi ko ɗum ay mo anndi. Feƴƴiino kono no jokki. A faami? Bonki mo ƴaagoy. Bonki jokkay joomum. O anndi jina no hulɓini. Ceerno ñaawiri non, si mi heɓini oɗo jooni kam, mi yiɗi kunku wo ɓernde an nden bonay. Kono nde beere si mi yari, mi waalto ɗo jooni, si mi suli, mi waalo ɗo, si beere nden acciti lan mi yaha. Mi hoota. O wi'i mi préféri beere nden. O ƴetti beere nden o yari, o suli. Ka o sulunoo ɗo, seytaane ari nangi haqqil kin. Debbo yani e makko, fijiri mo ɗon, haqqil kin yehi. Anndi ɓe ni alhamru taxtalul aqla, bonnay haqqil kin. Haqqil kin yaha few. Bon, beere nden jiimo ɗon, nu sonnaajo fijiri mo tun o huɓɓi. Beere huɓɓinay caaw. O jini debbo on. Ka ɓe gaynata ɗon, tawi beere nden foygitike e makko, debbo on ini très bien. Tawi firti paykun kun. Inni paykun ko a woni seede. Dogi yaha ka saare yettoɗa yimɓe ɓen. Ceerno no waali e hoore an ɗo. O alaa immaade ɗo few. Haa ɓe ara. Paykun kun fokkiti tun, ceerno falli koyɗe paykun kun, kun yani. Debbo on inni aa, seytaane inni si a ƴettuno kaafa kan hirsuɗaa o jooni o wowloyta. Ceerno ƴetti kaafa kan hirsi paykoy kun. Fen qissa on, ko honɗum faameten e nder yewtere nden? Ay ɓay o memi beere, beere naɓi mo e ɗiya ɗiɗi heddiiɗi ɗin. Si ko gootel e ɗin non o waɗno, toujours mo e nder bakkaatu, kono addataano mo e ɗiya. Izan alhamru tariqun ila kulli sharri. Beere nden ko laawol e kala ko wiyetee bone kon. Donc mi daroo ɗo fii beere nden. Ɓaawo Nelaaɗo sallam maaki, sharibul khamri, mudminul khamri ka abidil wasan. Yaroowo beere no wayi wa rewoowo sanamu. Hay si tawi sanad on no mari ella, kono non maana on ko waaɓe. Bon, e nder hadis Imamu Tabrani sellirɗo wa bankirgal, Nelaaɗo maaki, "Salasatun la yadkhuluna aljannata, wala yanzuru Allah, wala yukallimuhum Allah, wala yanzuru ilayhim yawma alqiyama." Yimɓe tato naata aljanna few. Allah ndaaroytaa ɓe sakko yurmina ɓe, Allah yewtidataa e maɓɓe sakko konnguɗi maɓɓe ɗi yurma e makko. Ɓen no jeyaa wiyetee ɓen, "Ihsa'u fiha wala tukallimun." Mutee ka yiite, wota mi nanu hiɗon wowla. Bon, Nelaaɗo maaki ko homɓe woni ɓe tato? Ɓe maaki, "Aqul li walidayhi", ɓiɗɗo ƴagganɗo neene e baaba. Ɓe maaki, ɗimmo on ko sayyibu zani, kiikalaajo jeenoowo. Kiikalaajo jeenoowo. Sonkuno nokku goo fii almamaaku. Woɓɓe goo inni, "Accee waɗon la." Rewɓe goo inni. Ɓeyri ko, mi lanndaki on jiidira. Ko fii almamaaku wona wowle. Ɓe inni, "Awa, awa, gasi. Awa." Mawɓe goo inni, "Ɓee ɗoo fottaa imamaaku. Hakkunde mon Allah mi wirdoto, so mi jannga mi ɗumanno." Ɓe inni, "Hey, wirdu." Ɓay woloɓe na, "Hey, wirdu." Ɓe inni, "O nani rewɓe ko fii ko." Ko ɗum yawno haa Fuuta Jaloo ɓay ndaari hikma on, walli nda ƴiyal ngal ƴetti hikma on. Kala watteeɗo imam ɓe landoto sonnaaɓe ɓen. Ko ɗum wiɗon, sonnaaɓe ɓen. Ene kadi ko ɗum wiɗon. Tentiniiɓe ɓe moodi mum yahi safaari maa ɓe moodi mum maayi, ko ɓe landete. Ko ɗum wiɗon meɗen fala waɗde Ceerno Kaari imaamu. Ɓe woltaa koye ɗuuɗuɗi. Ko ɓe nayi tun hiɓe foddi e mum, maa ɓe nan, awa. Si ɓe inni ɓe foddi e mum, no anndaa ko ko gasata. Ɓe ni, awa. Honno mawɓe ɓe ade fotti aɓe nata men nantiɗa wola e misalliyaagal. Ko ɓe wiya, "La yadkhuluha, wala yadkhuluha illa khaifin." Tawi ɓe ɓatto yeeso, tawi fewju few, ɓen landetaake e du'a. Ami yo dembe, aranooɓe janngi haa yuloyi, to nomataaɓe few, sonnaaɓe nani secret ji worɓe ɓen. Donc, beere nden, mi adday yewtere beere nden haa ɗo, e Nelaaɗo maaki ɓee ɗoo tato ɓe naata aljanna, tammo on ko mudminul khamri. No woodi e nder riwaya goo selluɗo kadi, mo Nelaaɗo maaki e muuɗum, "Mudminul khamri wa aqul walidayni la yadkhulani aljanna." Ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe naata aljanna, sulaarjo luttuɗo e beere o tuubaari, o laɓɓini, e ƴagganɗo neene baaba, o tuubaari o rutti ka maɓɓe. Mi daroo ɗoo mi ara ka sigareeti. Min fii sigareeti on, ɓaawo beere nden ko haano, salli ala Muhammad. Fii sigareeti. Sigareeti, en neeɓi wolde fii ñabbuuli ko woni e sigareeti. Ko doktoru ɓe woli. Yoni en ko heeferɓe ayɓe l'islam, ko Alfa fuɗɗori yewtere nden kon naane. Boneeji ɗin hay yimɓe dariiɓe fii yo boneeji ɗin saakito no signalani wonde ko bone ka. Ndaaree ko windi ka paquet cigarette. Ka pecce makko, hari no ko windi e cigarette avant. O mo ɓe wiyata Henry Winston, jeynooɗo société Winston on, ɓay o moƴƴini Winston mum, o windi ka paquet ɗo e anglais, o inni "Spend a cent and drink fire." Wo dépense buukun yara yiite. Yahi haa o inni ɗum ɗo ko ɗum woni ɗuyde. On anndi Marlboro ko moƴƴinaɗi contre Winston, ko société gooto lanci. Ha? Winston e Marlboro ko gooto jeynoo, lanci. On tuma koɓoyru goo américain ru californien ju goo, sincoy Marlboro sotti e société Henry Winston on. Ɗum waɗno sabu histoire on haa hannde mo waali États-Unis d'Amérique. Hay warindiro naatɓe muɗum ko ɗum addi tournugol ɗi filmuji koɓoy. Ko histoire molanaaɗo. Histoire est longue. Bon, e o windi ɗon, ka sakkitoru ngoy ni o mi bonna e marchandise an on, ɓe adversaire ɓe a gañoto. O wi kono mi laaɓana e tagi fof ngo reedu. O windi ɗon ngoy ni "Tobacco seriously damages health." Le tabac n'est pas bon pour la santé. Aba, windi ɗon haaramu. Windi. Goɗɗo wi mi, cigaretteji jooni no ara Mali ɗo, ino windi e becce majji kan ko kone nden wonde cigarette moƴƴa, mi anano ɗum woni te maninka. Ko faami e ten nin, ɗum ɗo holli en. Kala ka naatuɗaa ka portooje ɗen, hay hurgooji kafaaɗi haray plaque no waɗa nder ɗo cigarette on no waɗa X, croix. ñaametaake ɗo. Ka salle de cinéma ñaametaake ɗo. Ka nder avion ñaametaake ɗo. Ka nder bureau. Ko Guinéenjo tun tawata no jooɗi e nder bureau no signa kaydiiji no maɓɓi cigarette. Si a naati nder ɗo sikka ko nder fuuɗu naatuɗaa. Hara kadi ka ñemete sayte. Hakke ko luuɓi ɗum anndi. Ɗum yaa fegiti. Kala lieu public ɓe inni interdit. Pourquoi ɓe wiiri yo ɗum ɗo interdisé? OMS on, Organisation Mondiale de la Santé on, waɗi déclaration ji fewndo mi sakkiti vérifier fii cigarette. Fewndo mi yewtuno ɗo télé l'an 2000.